on calminama yeewiyankoɓe Pindi TV raɓe o sukaɓe mawɓe mo kala mon ɗo woni yo jaami kisi Allah gone men en gartuɗo e jewte men hono gande men enen ɓaleɓe fina tawa hanki eɗen jolɗiɗo e dono Sampate Diallo molde gole tareji mo ganduɗa gandal mum ina labta to banggal leñol e wittoji mum kono kadi gandal mum to banggue safruji e ko nandi hen no wawi taw heɓe no gandima ɗum walla on hen kadi ɓe gandama ɗum kanko jetten hande ko fate safruji men fina tawa ko adi ɗum noon ko jarnade bandiraɓe ganduɗa wonde yimɓe men yaaɓe ladde nde eɗen jetti Abdourahmani Ka Gadiel mo ganduɗa waɗi fedde wiyetende suudu men gam wallude bandiraɓe ɓe kala no pamirta nde fulɓe ndemdata kañum kala keeɓa koye mumen lappol ngol ganduɗa yeehi tawi ko Jolof fayi ha toon to Tamba di Jolof fayi ha joni ha to diwan Bakel yeehi toon ko Moussa Seck e Amadou Dikal Ba en jarnimamaɓe eɓe gollo golle jodde badde fayida lappol jarngol e sernaɓe ɓe ko ɓiɗɗo pullo wondude e Thiat kamɓe gondi hen lappol ngol ganduɗa noon oɗo saaha joni woni ko diwan Tambacounda woni toon ko Ba Modi wondude Jules Mendy haɗum noon en jeewama kono en jeewaka Samba Diop nan ɗo wondude nde Fatou Mansali e Mati Mara kamɓe jogui kakkade ɗe ko addide naata yewtande noon en calminto bandiraɓe en jorɗen ɓe kadi jarnoɗen ɓe mbiyanɓe nde ɗo deftere ko Ceerno Abou Sy mo Tulle Dubango ha Tallo ko Kamilu Pulaar o winda e Pulaar ha Kamilu o winda e Pulaar ha laaɓi fodde duuɓe mo gollo hen e ballal gomo lewlal gop e ballodel mo ganduɗa kañum woni Hamme Amadou Ly wondude e Ousmane Makali Abou Gaye e enen jooɗiɓe ɗo ɓe yendude Abou Sy binduɗo o non ko Kamilu Pulaar mo ganduɗa laaɓɗo ene yaade kala kadi ene firta konngol arab kadi e konngol Pulaar sa welama keɗoɗa sonmuji ɗi e hono haala ka sa welama jangga deftere nde ɗum noon en jetti kanko Abou Sy e dennagal gomo lewlal groupe e wondima ko kala ma en gartu hen so Allah lamɗo a jaaɓi dono Sampate calmina bandiraɓe ko adde foof bandiraɓe on calminama on juurama on jaɓɓama non yeɓoɓe Pindi TV e dendagal moɗon debbo e gorko suka e mawɗo wonɓe nder Europe wonɓe nder Amérique wonɓe nder Asie Afrique onon foof on calminama on juurama jarnade bandiraɓe dono Sampate aɗa heewi e nder jewte ma sanndi jewtide enen kala rafiji mbiya ko ɓuuri hewde e rafiji ko ummoto koye ñamele meɗen kono won hen kadi kode tubakoɓe gaddani en hol dalil mo joganɗa ɗum e dalil joguiɗen hen ko andi neɗɗo to sa waɗi hunde gollal a waɗat feere ƴeewa ha ganda ɗo ummi banggueji foof fannuji muɗum eyde jiɗɗen nde wonde cafrowo gadirɗon kam koye fina tawaji ɗi tawɗen guila e galleji babiraɓe mamiraɓe meɗen caggal mum mbaɗen jilluji kadi e nder leyɗel Afrique way hen ɗo la Guinée en yaade ha leydi Sierra Leone en yaade leydi Mali ndi e dendagal muɗum ha Burkina Faso en foof on saaha kam en ɓeyditi e wittoji meɗen tawi ko pullo tan wonno kono kadi jiɗɗen andorde hunde wonde guila e gandal asrar ha yewtoy kadi e gandal ko faati e safruji te namdiɗen safruji ɗi en tawi enen ken ñawnaɓe hande ñabbuji men ɗino kewrini ken ñawnaɓe e nder hen ɓe mbi hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe joyi e jeeɗiɗi woni 1957 tubakoɓe français en gaddino pharmacie to Saint-Louis du Sénégal ɓe joɗɗino ɗon pharmacie o gam addude eɓe cafra mataw ɓe goni ɗon fodde duuɓi ɗiɗi ɓe donki dañde tan hay ujunnaji 4 walla 5 denduɗi ɗum kam ko hunde hawnide wonanta jomumen sabu hande o ino wonɗo darotoɗa tan nde timmata minute tawa yiɓe jeeyi fodde ujunnaji 20 walla ujunnaji 50 eywa ɗum noon wadde so tawi jooɗima ha hono ɗum ɓe gande koye mabɓe ɓe duttiti hollitoyde laamu France walla nelnoɓe ɓe wonde kamɓe de ɓe nawi ɗum ɗo gandal mabɓe e doole mabɓe ɓe mbaɗi hen jawdi mabɓe ɓe nawi ha Afrique ɓe mbaɗi duuɓi ɗiɗi hay hunde ɓe jeeyani toon fito yimɓe ɓe naatata jeeyata coodata sowona taw ko yimɓe français en wonɓe toon walla yimɓe Europe naaɓe sahaji kono kam Afrique naaɓe kam coodani eyyi ɗum noon woni haala ka waɗi yaaha garta wittoji ɗi mbaɗi ha woodi wiɓeɓe yoɓe jokkodira yahudiyanke gooto israéliyanke gooto pewdannoɗo poɗɗe barannoɗe Palestine naaɓe e nder gandal e peeje ɗe ɓe mbaɗata on ko on nde ɓe jokkodiri mum on namniɓe joni ko raɓɓiɗe haala tan en mbawa ñawde ɗon hay hunde so wona ƴeewen koɓe ñamata
neldon amen ko woni nguuro maɓɓe ko ganduɗa ko ɗum ɓe ñamata ɗum woni noon ɓe ƴettiɗo gawri men ndi suuna mum samme muɗum yaadude ñebbe en poɗɗe en yaadude ɓohe en jaɓɓe en follere en e gueɗe goɗɗe ɓe kolli dal ɗum ɗo woni nguuro maɓɓe so yawti ɗum ko kosam nayyi e kosam baali beyi ɗum kadi koye ñamri maɓɓe ɗo tan woni nebbe meejo mum e gueɗe mum e touba ko noon ƴeewi ɗum de kanko juif o wi ɓeeɗo ñawata sabu ne wayno ɓe gottoto ko ordonnance ɓe kirto ko ordonnance hen gotel fof o ƴeewi ko ɗum ɗon adda ko wiyete feere e nder ɓanndu neɗɗo ɗum ɗon adda ƴiƴam ɗum ɗon ɓeyda ɗum ɗum ɗon ɓeyda ɗum wadde so neɗɗo no ñaama ɗum cellal muɗum daiman duumoto so yeehi ha ɗum ɗo towi tan so ñaami ɗum ɗo walla ñaami ñamri mbanndi follere nde walla jaɓɓe ɗe ina ko manquirano ko e ɗum ɗo ne hepta ɗum e ɗum ɗo oye ɓeeɗo kam firti koɓe ñawata ɓe mbi ko noon woy ɓe mbi joni noon minen min pewni produit ji amen te kadi komin felliɓe hanti fewnude min carat ɗum e nder aduna he foof kono ha tengti afrique sabu min to afrique naɓe min tawi hayso tawi eɓe jogui leɗɗe ɓe pewdani ɗum ɓe ñantani ɗum ni tan ɓe pewni ni tan ɓe kono ñamri ni tan ɓe ñamrata ɗum o wi wadde son ƴewtidima mbawa toon wadde ha mbawan yeyde ɓe ñaw noon ɓe sabu mo ñawani kam wawata wawa safrade wadde ñawnen ɓe son ñawniɓe nden maɓe mbattu ɓe namnimo ñaw hono ɓe ñawnirta o wi ɗumen ko kalɗon ɗo e nguura maɓɓe fof on kalani hen maaro firti koɓe ganda maaro walla ɓe ñamata maaro o wiyay o wi ñamowo maaro wawa joɗade duuɓi 50 tawa rontinani ñabbu e nder ɓesgu ɗum fof ala ko haali kañum hoore muɗum noon son nawi toon maaro ton jii on joni joni résultat mum de timmata duuɓi 50 hande kamɓe fof tata koɓe ñawoɓe tan ala catégorie kamɓe fof eɓe mbawi wonde hanti ñabbuji tan heddoto ko mbo ɓuuri tampude e ɓuurɗo semorde kono kamɓe fof ɓe ñawat ni woni noon ɓe gaddi maaroji ɗi nde ɓe gaddi maaroji ɗi kadi waɗa feere ha wawa kadi yimɓe mbawa ɗum jirade nawa koye galleji yontaɓe ɓe mbi ko yoɓe nawa ɗum e galleji chef religieux en wayno commandant armé en ko wayno lamɓe chef de canton yimɓe alɗuɓe eyi miskine so ari toon wottima maaro tan so yi ɗum tawi tan no joguino ngaari yeyande soodo e maaro tawi no joguino gawri muɗum ndi joɗɗinno tan ha tawtodira paayi mum jaran ƴettude fawru no wono yeeya ɗum sooda sac goto maaro ɗum wonti hanti faaro ɗum wonti nguura yimɓe ɓe ngamani gawri ndi unde ɗum e sottude ɗum e sokkude ɗum e fof ɓe nguuri hanti mbatti wurde maaro yeehi ha ɓoye laamuji ɗi balliti kadi gaddani ɗumen kadi guese maaro sara wonti hirande e bottari ndi fof hanti ko maaro hay lacceji men gonti maaro ɗum woni noon faaro ngo maaro wonti faaro ngo addani en pawle fawnude en parnima ha en parnima e maaro ha en gonti kadi fawnuɓe e nder maaro wadde hande o embo ɓeyduno hen goɗɗum ɓe mbi ko arôme on ɓe mbi ko japon ɓe nelanno ɗum toon ummortono ɗumen japon noon ƴiƴam won koɓe kaali hen e nanallaji ɓe mbiya ko ƴiƴam pucci ɓe mbiya ko hayni kadi ƴiƴam dawaɗi fewdirteno on saaha kam sa memi ɗum kam e ñamde a ñamat tan haade sa mayde saabu an dakamme o ɓeydoto cafeki kono noon ɓe mbi ina jogui ñamde wonde hen ko toɓɓata ko ñamɗa hen kono waɗi toɓɓil no wiiɗa famɗiri fof wonɗo toɓɓitta e ser haɗa hande nde so yeehi tan hande tolnima e ko foti ni walla yeehi ha tollodire e haɗa hande nde foti guila paale toɓɓitanno guel tolnima e haɗa hande so poti tan haɗa hande fettat ɗum woni mayde hanti watti yimɓe mbatti yande joɓɓi tan kawɗi ɗumen no ɗo halligtono joni girñiti tan daggi denki yaadane wonki ko yimɓe ɗo lelno hirti ha haari tan fina tawa wayini watini ɗum fuɗɗi hewde yimɓe ɓe yeehi noon ha ɓooyi hanti ɓe ɓeydi ɗum kadi e mbaadi kewɗi haaɓe jolni ɗum kadi e nder afrique ɓe gari kadi mbatti fewnude produit mbawi ɗon e nder leyɗele meɗen enenne kadi mbatɗen hanti gueɗɗe ɗiɗi go mbatɗen ƴewde tan lammi e jaɓɓe ɗe cafani follere nde ɗen mbawi nayi joyenol ni tan gadana lamɗam walla monde hanti ha wonti leyɗele kam ha ɓuuri noon hande kam ko tengtude kam leydi sénégal min Allah rokki kam fartange kam leyɗele l'ouest afrique ɗe fof min naati e majje
kono noon hono Sénégal e bonde ko ñaamata mbiyaani ɗum e leyɗel kindi a jaama donno sampati ko kalɗa ko wonde rafi men kewɗe gummoy koye ñamale ko waɗeɓe pewji beele ñawna en mbawen safrade e maɓɓe e joni joni o ɗon kam ma en gatta kadi taw ko jewte jaaƴe no famni saabu maaro nden sa ñaami tan waɗade gabbel ɗo aɗa holla guiyen mbiya hannde mi ñaami maaro hawna balɗe 4 minen jeddodira maaro guila tamole pomen de lis CFA won payri sagen ko ɗin galleji gonno contunodi ene jeeya maaro a jarama ma e gatta tan sallallah ɗo jaaɓi dono wadde wiyama maaro woni yumum safuji rafiji kewɗi heddi noon bandiraɓe men aynaɓe wonɓe ɗo ɓe noɓe defirta ni ina amno haade ala mbanmi o ina wawi taw addata ɗin rafiji mbanmi o heewat ha yimɓeɓe tampi seera ngo heewi e moreɗo heewi guite mbatti niɓɓiɗe keeceji mbatti wulde ɗaɗi mbatti jadde to banggue émorite so tawi ɗum yeehi ha yettima bella jogui ɗum gandal tampini bandiraɓe eyyi hémorroïde kañum ko ɗum rafi fulɓe ne mbiya ɗum perol e nder leydi Sénégal noon Jangara Kajoor woni inde muɗum ɓurde jaalade ma taw rafi o ɓuurino heewde e Kajoor duuɓi jawtuɗi eywa rafi o kam ina wayno mbiɗa hannde o ko wiyete ko rafi mbiyata Ndokham City ɓaade koye ɗeɗo jolfi ɗiɗi kalde Ndokham City Jangara Kajoor o woni to rewam e perol ɗiɗo ɓuri walla ko wiyete ɓuuɓi muuro Fouta Djalonkoɓe noon mbiyata ɓuuɓi muuro eyi ɓuuɓi muuro wonno kamɓe ɓe nganndi kam rafi o muurat kadi ko heewi toon no feewi wono leyɗele kecce ñamere nayi toon nde ɓe ñaamata ina ɓeyda ɗum fiñitade nder maɓɓe kono kamɓe ɓe paami rafi o ɓuri waawde addude ɗum ko woni ñamere kadi belɗe wayno ko wayi tebburi kewɗi ɓellere ko wayi hen kosam kaɗam ko wayi hen no nebameje ɗe jeeyata ɗe joni yimɓe ne ñaama ɗum kadi gila e tiire en fof ina bewna ɗum e nder neɗɗo o joni noon neɗɗo andirta ɗum ko reedu ndu hifat ñaama seeɗa tan reedu ma hifa ndu teeŋa keneeli keewa e reedu ndu eywa reedu kadi ko gonɗa fof ene muura nde hooca ɗum kadi wonno ina waɗa ndiyameje ɗeɓe mbiyata ɗaccere heewa e reedu he haa so joomum ñamiri tan ɗacce ɗe ɗamɗon ndiyam yerwoto ko neɗɗo ñaami ko waɗa ɗum morle yorde kos ɗe ngannduɗa kadi ɗum kadi ɗaccelinat hay so neɗɗo yehi dow wuuro tawi memi hen tan taw ko waɗi ɗaccere yorde kos ɗum waɗi noon neɗɗo jooɗo balɗe bandum ko ñamanno ko jippima ari ha e tektikol cakkitogol ngol ɗo woni caɗele ɗe ko kangol woni baɗawol ngol ɗaccere nde noon muulo e mum no feewi so neɗɗo joni ne yiiɗi yaade dow wuuro no ottirta ni wonata koye fodde ngol seeɗa ngol jipporto seeɗa ngol jipporto ha ɓoygol watta yaltude seeɗa e ngol nawe ha woni hen taƴo woni feŋorede no feewi fani no feewi ha ganduɗa jomum wadde hen ha ɓoy tan ɗum mo yaha joni noon no waɗirta ni ɗon tektikol ngo yaha ɓoygol hewlo yalto e boowal kangol e hoore maggol ngol waɗat tun kadi ko paali ɓe hen mbiye enɗi ɗi kewat ƴiƴam ɗi hen kadi ko hendu ɓoldu woni e mumen paali ɗi ko hendu ɓoldu woni e mumen sukka hunde nde noon ɗo ko arno ko nani ara jippima ummide tektikol mangol ummima to kuuse ari e ɗo foti yaltude ron ko yaltude ha ɓooya dañi hen tan morlel walla morloñ ɗiɗon yalta so yeehi ha ɓooyi noon forsirta ni ƴiƴam nani toon ƴiƴam ɗam koɗam maayi ɗam fendo kanjam jaggata gila e asal ɗi ha yetti keeji ki dow ha ɓooya ɗum watta ɓulde ƴiƴam ɗan watta simtude no ɓula joni noon kanjum kadi ɗo neɗɗo yahat ɗo dow wuuro ɗaɗol goragu ngol hono sawru muɗum kayen cawnodiri laɗɗi cawdiri kayen tan pawodiri ɗum waɗi so neɗɗo famata ɗum tan neɗɗo yiɗat yaade dow wuuro kono so yettima adato ko tarade taare ɗe garata wona haajuma taaro yaade kono taare ɗe garata par ce que kayen gondi jiɗɗa wiide ko heewi kala neɗɗo yaade dow wuuro ina heewi taro hay sona taare ɗe gummin ɗum hay taare ɗe gumminani ɗum joni noon taare ɗe koye majje ɗo gandirta kayen gondi tektikol ngol e ɗo sawru ndu fuɗiri ɗo walla tawino hay sinno ko debbo nder mum puƴo gonnoɗe gayete e nder tektikol ngol mbattat jaggude puƴe e nder ɗaɗol gorago ngol hay on e waɗa saaji taaro tan yiya ƴiƴam yalta hen waɗa saaji yiɗa taarade e kayne hoore muɗum taarogol ngol taw ina udda eywa ɗum noon joni waɗde so wayi noon jaggat koyɗe ɗe jagga asale ɗe jomum tina kam koppi mum e asale muɗum no ina muusa musgol manngol hono noon kadi rewam ɗam waɗata kono ceerdirta ɗum so yeeha ɓooyi ko koyɗe mbatta ko wulde jaw kanko ha ɓooyɗe tedda won hen koyɗe mbatta ɓudde
kala jiiɗo ɗum ɗon o anndu wondi e oɗo rafi biyeteɗo hémorroïde o heeɓi ɗum tawi ko muurgol ngol ko kanko so tawi ko feŋrede nde woni jogade nde sattirede yaade dow wuro nde reedu yoora kos ina ŋuura he birwiji hendu hebbina reedu ndu ko ɗum on rafi o wondi eyyi ɗum ɗon noon hanti kam ko wonande ko jiiɗen leɗɗe men nane nder leyɗele men ɗe ko ɗen mbawi ɗum safrude tan gonga e gonga ko rafi noon kadi ɓurɗo sattu kadi safrude sabu kañum yadara koye ñamde ñamde ne ñamata nde sa woppanide kañum ina bewna ɗum joni noon so tawi cafrowo o e jogani ɗum peeje ina wawi rendinde wone leɗɗe composant lekki gooti kam so neɗɗo wima ne safra ɗum kam mi hawrani hen ko leɗɗe ha heewa neɗɗo joganto ɗum gandal fewna ɗum ɗeɗo leɗɗe ko jolbinoje reedu ndu natto yorde ɗeɗo leɗɗe ko baɗoje feere ha udda ƴiƴam jaltojam ɗam uddo natto yaltude ɓeɗo ko hendu wonno ndu toon ko ŋuranno ko ɗam ɗon ndiyam heefata ha laaɓa lawƴere ndu yuppe ha gasa so yuppi ɗum ha gasi tan watta so jomum yiiɗi yaade wuuro tan ko yahanno ko yaade wuuro nde newoto walla ñamri ndi e hoore may ɗo ndu teganno ɗo ɗo ndu morlotono ɗo natta morlade watta leppude watta heccidde seeɗa ɗum so jomum sohli yaade wuuro tan yaha dow wuuro so sellani kam rafi ona nawa ha wofɗina embo nawa ha waɗa hoore musore nde sellata ina naɓa ha guite niɓɓiɗa ɗe hanti ɗon ɗe ndewata perta kay koye majje saabu hémorroïde o embo jogui kadi ko embo feeña e guite kono yimɓeɓe pamata kañum woni toon yite ɗa neɗɗo no jooɗo ha ɓoy tan yiya yitere muɗum no ina tokño tan no wana hayre leydi wona kaaƴel leydi woni toon tawa ko puƴel woni toon kono puƴe jaltoje lesɗe ɗe jalta e yitere so ɗe mbaɗi noon kadi ɗum e hoore muɗum gabboñ koñ e ko waɗi ko safruji ɗi yimɓe mbaɗante mbawa ɗum toɓɓide safre ina taƴa kayne eyyi wa pour so ɗum ala tan adda kam caɗele kam ha banggue jiiɗe ɗe tawi ko debbo o e hoore mum ina wawi dañde caɗele kañum hoore muɗum nder muɗum watta dambude ellaji makko dambude ellaji ɗi watta dambude ellaji ɗon paaɗen dambude ellaji ñabbuli rewɓe sattiraɓe ellaji ɗi ndewodirani e ko nandi hen eyyi joni debbo ne ene jogui rafi mbo fulɓe mbiyata gamil eyyi gamil ko rafi mo ganduɗa ina nande debbo reedu jomum jooɗo ha ɓooya tan wasa yiide ella ɓandu ndu wona e wulde hunduko mum wona e buyde ɗoyɗi gara e muɗum tawa ko dambo no neɗɗo dambirino ni tan wonde seero runki yaade dow wuuro kankone ko keɓɗo dambo kono to banggue ella makko ella o noon so jooɗimo ɗo jooɗoto e nder ranga ɗo so ɗum heewi teddi tan o waata kono pewowo ni ene yaha hay enɗi ɗi puɗɗo waade no peeñoji hen ni lebbi ɗiɗi ha lebbi tati buye ɗe gona e musde ɗoyɗi jaggamo ha yimɓe fof mbiya oɗo kam fellita kanko e hoore makko o wondi ko mataw hanti ko wonko woni e reedu makko felle ko cowiɗo eyyi kono noon ƴeewoye tawa o sowaki wadde so woni lebbi ɗiɗi tati nayyi won hen tan ina rufa hoore mum yiye noon ande ko ɗum wonno saabu so lebbi tati kam ɓiɗɗo ne foti ande ɗum ko ɓinguel kono a yiya tan ƴiƴam keɗɗe ɓole joni noon ɗon gon ɗum ɗon damboji tawa ambo wawi dañde kam ko ittantama ɗon ɗo andi wona cowiɗo tawa mo wawi wallede o safro gamil ɗum woni kankone hono oye to mbiyano ni leɗɗe mbaɗe tan dogna reedu ndu walla kufto kam ko ɓira ndu kam ko wonno toon e tuundi ko yalta ha laaɓa ɗacce ɗe jalta ha laaɓa kankone keɗɗe gonnoɗe ɗe toon tawa ɗe mbawi yaltude ha laaɓa eyyi so ɗe jalti ha laaɓi so tawi hawri e safaro o celluɗo ina wawi rokkude ɗum aafiya ha rokkora ɗum hay ɓesnude eyyi ɗum ɗon ko rafi mo ganduɗa ko hémorroïde waɗa ɗum ene woodi rafiji goɗɗi ne haɗa debbo jibinde tawa on kadi wondi koye seeɗani eyyi gorko joni ombo tina embo saa fof ara e makko gorko yiɗa wondude e makko ko ɓuuri heewde arata e makko ko gorko mbo hersata gonowo comme no jinnaɗo makko gonowo comme no kaw makko gonowo tamde ɗum ɗo wawata amnade jomum wona e ɗaɓɓude e muɗum saa fof ara e mum saa fof ñande fof ɓe jiidi hayso tawi wonko wonno ɗon e reedu o dañino ɓinguel ngal o yina kam wonko sowino haw dañi lebbi tati walla lebbi ɗiɗi walla lebbi lewru e goɗɗum samat heewi tan ko samminde ɗum ɓen woni ko ka en ndesi debbo o ɓen ko yaaɓe ha ndesi ɗum ɓe ko resɓe debbo o joni noon resoɓe debbo o eɓe gondi hen e gueɗe tati
hanayni ina waɗi hen ɓe jiiɗa debbo o jibina go ina waɗi hen ɓe jiiɗa ina jiiɗa debbo o jibina ti kono jiiɗa debbo o rese ɗiɗi waɗa sahaji hen debbo eɓe jaɓa rese kono noon gorko desɗo ɗum fof wonta e cellal tati ko rafi tan wondata nayi fitina wonata hakkude maɓɓe moɓe paamata holko waɗi ɗum sa fof debbo ñaaƴirata gorko o tan ha wiyana yana e dow mum so yalti galle o tan haade wonde mintaji 15 capantati tato ko debbo ɗisi mayde gacce e yeewedemo e yidde yoɓe pottit yidde yo gorko arta ɓatto ɗum so ɗum waɗi noon so tawi on ɗon wallaka ha on iwe mum emo wawi serde ene wawi serede hewɓe yiɗɓe mum walla ɓe o yinno sabu hunde nde weeɓani wurdu moƴƴanno ko tawa jomum ina andi o mo gonduɗa ko ɗum ɗo wondi mbawa ɗum muñande mbawa ɗum muñande dentoɗa ɗum so tawi laawima gasi so laawima jaaha ni dunkitoɗa ɗum goppa ɗum saabu ko minta e seeɗa tan gasi kadi o artat no wano eywa ɗo ko oɗo ɓe soɓe tini ɓinguel woni reedu tan ɓe gara ɓe jaltino ɓe hen debbo no jibina tigui ha tampa kono noon sinno ko sago mabɓe gorko resatake ɓe hen mbarat worɓe ɓe hen mbasnat ɗumen caɗe gadda e mumen caɗele jawdi mum ko joguino fof wona e bonde taw kanko waɗi noon ɓooyi jomum woppa goɗɗo so ari kadi woppa yeehi ha ɓooyi jomum yimɓe fof doga ɗum tawa ko oɗo bone woni ɗon woni sababu o onon jeeɓa Pinde TV ɗo e Tuwavilla Hann Maristes on jaama yewtere gande men fina tawa on keɗima Donno Sampate ko haali ko ñamanteje ɗe e rafiji gardoji sababuni mum ɗi e sababuji ɗi o luggikinima hen o yañima hen no fewi no fewi no fewi taaɓeɗen garɗen e rafiji rewɓe ɓe ganduɗa ko sattanoɓe e guila e gorko ladde en hay ko nandi hen ko haali ko ina famni en paami Donno Sampate rafiji goɗɗi jagnude bandiraɓe ko rafiji daaɓodiroji tawa daɓirta ko gondigo hakkude rewɓe e worɓe tubakoɓe mawniniɗi jañiɗi hande ala ɗo ɗi kaletake beele ɗi gonno e men ko adi garal tubakoɓe adi garal tubakoɓe hay so ɗi gonno e men ɗi mba'ani no ɗi mbayi hande ni hande o won hen rafiji yimɓe neɗɗo no tina ɗum sikka mataw koye debbo heeɓi ɗum taw wona e debbo o waɗa sahaji hen sa renaka a tuumat debbo ma ko pijowo wiyete sida ko tan wiyede o jomum mataw ko debbo ma ko pijowo par ce que watama kono piɗal ni won hen ko mbiɗen nane ko dambo yiide ella yiya ella o laaɓani e mum ɗum kadi rewɓe ne ponno taw ne mbawi famde hol peeje ɗe ɓe mbaɗata so a yi ella ɗo gasoyto ɗo taw wonko jarata ko ittata ella o haw laaɓa cer no ɗum wadde piɗal do noon ko wiyete piɗal ko eyyi joni noon ko ɗon woni jiɗɗen haalde o gorko o soɓe jottodiri tan gorko o tina sawru ndu somo taaro sawru ndu no ina wuula ndu wano ndu heɓani wayra jogade softene tan ndu deeƴa tan ndu wano ko ndu barmudu ni ɗum joni tawa ko tuundi tan nane nder reedu debbo ko ganduɗa ɗum ko affection tawa ko wayno ewode nani nder toon walla tuundi nani toon kanko debbo o mo hoore mum no mbiɗen nane hémorroïde o no nanga ɗum to banggue yeesere mum kañum toon no waɗa puƴe woni hen puƴe sahaji eɗe jaaha ɓoyɗe eɗe pusa ɗe barma joni gorko ono wawi jottade makko tawa fuƴira nde woni toon gueɗoy ngonani toon waɗa ɗum waɗan daabɗo ɗum jiidani e so tawi debbo o koko jottodiri e gorko goɗɗo dañi e muɗum rafi e ɗum kam ko ɗum ɓuuri bonde wonna ɗum so sorki e sawru tan ɗaɗol hono raccord nani nder raccord o ene waɗi ɗo joni ɗo puƴel ngel ganduɗa kanguel jogui gorago kanguel jogui dakamme kanguel tinata waɗat sababu ha gorko wawde jibinde sabu comme no rosor ɗum wayi rosor no ganduɗa ñoggorto ni kam timpoto ndiyam ɗam so ɗam ari haɗam ɓattima ɗon tan ko rosor o timpoto ɗum yaha e ranga debbo ranga debbo o ne ko ranga kono waɗata ko damel ngel so tawi ndiyam ɗam ardani dole wawa force ɗum naato e nder te so forçani naato e nder ɓiɗɗo wawa dañede ɗum ɗon noon joni kañum hoore mum tan so boros o ari tan ko huftat gurel nani dow mum baguel no ko yimɓe mbiyata koɗo joni yitere toɓɓude wata kono ko wayi noon huurinoɗo so hufti ɗum so gorko fini janggo hen tan fuɗoto tinde ko asale mum e nadere mum no muusa taare ɗe so taarima ene ngula jaw jaw eɗe perta so safroyaki yi ha ɓooyi wadde mbordi en walla waɗa ƴiƴam so taarima tan yiya ƴiƴam walla sawru ndu so ñoƴƴino tan yiya mbordi e makko ɗum ko rafi o nani ɗon jooɗi koko hufti gurel ngel ne ko waɗi puƴel nen less ngel nattat so ngel naati hanti ina wawi ɓuutunoyde hay ñaale ɗe
e nadere nde walla bu'e ɗe fof ɓuuta ha yaadu makko nattata fewde donc noon surtout suko tokoso mbo soit wowde ndewago no feewi kañum kam ɗum ɓuuri yawdude gorko mawɗo ni ne wawi ɗum hebde kono wodana wa e mum tan tina tan asale muɗum walla so ndu softani o koye noon kono noon tawi ko cuhlel kam ɓuuri wawde addoyde ko wiyete ƴam ko ha damba ɗum natta wawde yaade saabu sawru ndu kono less ndu wonno no puƴel ngel less wonno ngel ƴuuña so ngel ari ngel uddotare ɗe oɗo façon ko tawi ko ni waɗi o tarotako hoto tarade ɗum waɗi mbaɗa sondage eyyi ɓe nanna toon jamdi ɓe puso ina muusi ina woodi noon joni tawa ko leɗɗe tan dokkeɗa jomum no yara so taarima rewi ɗon tan wona jippinde ngel ina jippo ha ɓooya mumno ha gurel muɗum asli ngel arta woni hanti o selli eyyi ɗum ɗo joni noon addano gorko o so ɗum heewi mum hono mawɗo o ema mbiɗen kañum tinani ɗum to banggue no cuhlel ngel tiniri ɗum waɗani iyam waɗani bordi o heɓani dambo kono noon naati e nder ɗaɗi makko gorago Saliou Baydy a jaama dono sampate e joom kamera no ɓe gila nane saaha o yewtima Allah jaama a jaama golle ma jooɗi peewi haalama kana laaɓi no feewi siftinde bandiraɓe tan ko an wonno koɗo men hannde e wideɓe nde ɗo deftere nde ganduɗa ko kaamilu mo ganduɗa ina waɗa e pular tawi ko Abou Sima Tulle Dubango e ballal goomu lewlal groupe ina tawe hen Hamme Amadou Ly ina tawe hen Ousmane Makka Ly Abou Gaye enen ɓeɗo en jettima no feewi janimamamo ina kadi woni e kele taw ko bangue son nande aɗa wawi heɗade simore arab keɗɗa kadi simore pular golle mon jooɗi peewi Saliou Baydy Diallo doon sampate haalama ka laaɓi kono en certa jewte goɗɗe en gartat so Allah lamɗo jaaɓi en jetti Samba Diop nde Fatou Sali emo ganduɗa kañum woni hono matima noon dono Allah jarama golle ma jooɗi peewi Diallo noon Abou Sy en mantimo en jarnimo yo Allah ɓeydu gandal ngal yo Allah yaajnu kadi hakkille o rokka softede nde jurna balɗe saabu woni gollan leñol ngol ko waɗi fayida defte makko foof ko defte baɗɗe fayida no feewi ko labtuɗe eɗen gandi ɗum en jii wonko tawtoroɗen hen won kay keɓɗen kadi yama kadi ndeɗo ne waddana men gueɗal men so Allah jaaɓi on jarama